pere an e babam dabba non kam mayram min ko on jimmi dabba ni kam mo jimmi on min ko on jimmi Seydou pat sese mi hawrintina dum pi min mi yeya pour ko mbimami ko tan debbo mayram do wattu hakkila mo pi ko dum woni fayda mi paroyide mi soñi ko heewi hano haala mayram min non tawon e wodi ko won he hakkilam he ko jam kono ko jeeburam min biram jeewa on ay on comme no pende wayni jikku mo pende jogi yo comme on jikku mo jogi wadde tan o giro petaro jaharo jam la finini jam jaharo on ko suka debbo ni yiɗo wawata yurmede surtout min tolnimi ɗo hande e duuɓi mi ɗamini mbo wawata kam yurmede tigi ko debbo tan koko hurtete alhamdulillah sallallahu hankadi joni heddi koye ma sallallahu sa welama hande garana debbo alhamdulillah sa welama janggo sa welama bawa janggo sallallahu nde parɗa fof debbo ko debbo ma nde parɗa fof ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo ma so Allah wadi penda kañum daña goɗɗo yalta so pende yi bangoɗɗo so waddama tawne dañum holto pawo ko gonga ko guri dane ma duuɓi ɗi jeeyi cellal ngal yarani non ko gonga kando haali ko ɗum on ɗum miiji taw fama miyam e penda alama o ɗallata sona mi mi woni responsable mabɓe mi woni jinnaɗo mabɓe kala sare do ko miɓe teddini kam mais si ɓe ɓiɗam mon ɓorni ɗum ana ɓewa kam teddinde baba ɗum hunde ala nder no haad hande hiɗa ɓorno ɗum nder galle ɗo anani hoto wonɗa yo na muuro ha less yalta yimɓe ɓen teddinama anani mi sikko anani komi haalani ɓiɗama o mi nani awa miɗa yalta mi ara joni